بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب طريق الحكم وصفته إذا حضر إليه خصمان. قال: أيكم المدعي؟ فإن سكت حتى يبدأ جاز. فمن سبق بالدعوى قدمه، فإن أقر له حكم له عليه، وإن أنكر قال للمدعي: إن كان لك بينة فأحضرها إن شئت، فإن أحضرها سمعها وحكم بها، ولا يحكم بعلمه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, imo jokki, imo soggana en dambuɗe fii ñaawoore nden. Ɗen anndi en heɓiino ka ñaawetee ɗon, en heɓii ñaawoowo on. En wii ka ñaawetee ɗon, ko yo wonu hakkunde saare nden, ka weli hewtande yimɓe ɓen fow, taw wonu senngo, hara woɓɓe goo tampay haa si hewta ka o woni ɗon. Yo place ka ñaawetee ɗon, ñaawirde nden, yo wonu ka weli hewtande yimɓe ñaawinotooɓe ɓen. En ƴettinoke haa en suɓii gasayɗo ñaawude on, mahagol e shartiiji ɗin, conditionji ɗin. En heɓii tawi ko julɗo, ko hellifaaɗo, ko jon hakkil, ko nunɗuɗo, ko gorko, ko yi'oowo, ko nanoowo, ko wowloowo, ko annduɗo kadi ñaawooje ɗen, jannguɗo ko ñaawirtee kon. Ɗum ɗo fof en heɓii ɗum ɗon, ɗin shartiiji timmi. En wasiyike mo wonde ta o wonu ɗaatuɗo lo'uɗo haa tawa yimɓe ɓen no yawii mo. Ta wonu ñannguɗo fidduɗo haa tawa goɗɗo suustaa mo ɓattaade. Yo wonu muññiiɗo hara naa yaawoowo monaade. Yo waɗu e nder ñaawoore makko nden o waɗa doy hara o hawjaali. O ndaara, o ndarto, o ndaara, o ndarto. Si o yaltina ñaawoore nden. Yo wonu hara himo ƴoƴi, o wattano o yila moƴƴi kalabanteyaagal yimɓe ɓen. Tawa o waaway senndindirde e wowluɗo fii yo feewu e wowluɗo goonga. En wi'uno yo nunɗu hakkunde ɓe o ñaawata ɓen. Si ɓe ari, yo fonnu ɓe ter. No o yewtirta ɓe non, yo taw hara no fota ter, ko no o yewtirta oɗa non, ko non o yewtirta oɗa. Hay ndaarugol ngol, noone no o ndaarirta oɗa non, hara ko on noone ɗon kadi o ndaarirta oɗa. Wota o weddudu goɗɗo e maɓɓe, o acca oya. Hay ka naadugol ɓe ka biro makko, wota o attu o naada goɗɗo, o na neeɓa seeɗa kasi si o naadoya oya. Ɓe fof yo ɓe naatudu. Si ɓe yaltidee kadi yo ɓe yaltudu. Ka ɓe jooɗotoo ɗon yo taw hara no fota ter. En yewtuno ɗum ɗon wonde no moƴƴani mo yo ndaaru karamokooɓe jannguɓe fiqhu moƴƴi, hara aray tawee nde himo ñaawa, nde himo ndaara dosiyeeji arɓe wullitii ɓen. So o heɓii ton ko jilɓi mo, o lanndoo Karamokooɓe jannguɓe fiqhu ɓe moƴƴi. Ɗum ɗo dey, o dossier ɗo ari, kono o no waɗi jiɓi-liɓi moƴƴi. Se dossier ji goo ɗi wela ñaawude. Ɓe o wallitora pehe maɓɓe ɗen. En yewtunooma gunde ɗen mo innu ɗen ko satti wo ko satti. Si tawi woni fewndo ɗon himo seytini, tikki moƴƴi, moni, taw jaɓu ñaawugol fewndo ɗon yo bugor yeeso. Ko non si tawi hara himo ɓitta, tawi haqqille makko ɗen fewndo ɗon ɗe fof ɗe tabita. Imma o hato njiin e hurgo, njano ma hurgo to soko, ma fewndo ɗon no wuli haa feƴƴiti, ma no ɓunni haa feƴƴiti, ma himo weela haa, ma himo ɗonɗa haa, ma himo ŋoŋi haa, ma o ronki, o ndaari dossier ji haa haqqille ɗen haaɓi. Ɗum ɗon fof yo taw ñaawu fewndo ɗon. Ma si mo jogii sunu, sunu feƴƴituɗo fewndo ɗon, e annde e maapaare. Ma fewndo mo welti haa feƴƴiti, mo heɓi welo welo wi feƴƴitungi, mo njombi, fewndo ka o njombi ɗon, awa fewndo ɗon on, ɗen ɗon balɗe ɗiɗi, balɗe tati, taw naatu e gere ñaawoore. E yiino mo ko satti wo ko satti. En hajirino mo wiiɗen ngeenaari ndin. Satti wo taw o ƴettu ɗum few. Hay yimɓe arooɓe nelda mo ɓen, ɓaawo o noomaama yo wattan yila. Kala mo tawata hari woowaa mo neldude, yo innu naɓu ton, maru ton. Mi alaa haaju e neldaari ma. Hari a woowaa neldude, kono neldiɗaa mi fewndo ɗo. En wi'uno, wasiɗen mo wonde ko ɓuri moƴƴude nde himo ñaawa, yo taw hara wullitiiɗo on no addori seedeeɓe mum ɓen, haray ɓe tawaa ɗon. Wonaa wi'ugol tun jooni lan mari seedeeɓe, awa o heɗoo ɓe haa o gayno en no yahe. Jooni mi on tuma de heɗoɗo résultat on. La foti nde himo, nde mo wowla ñaawoore nden, yo taw hara wullitiiɗo on e wullitaaɗo e hoore mum on e seedeeɓe seeditaniiɓe wullitiiɗo on, hara ɓe foppiiɓe ɗon. Hara no ɓuttondira. E yeetino mo, taw ñaawan hoore makko dey kanko. Si kanko e goɗɗo ɓe haɓi, wota kanko o woni, wonu ñaawoowo, o wona ñaawideteeɗo kadi. Ɗon haray, so jonniti ɗon hoore makko goonga, yimɓe ɓen, hay si ko kanko jeyi goonga kankoy, kono yimɓe ɓen, ɓe tuumay mo, ɓe waɗay mo kollum, ɓe inna, wonaa kanko ñaawani hoore makko, goɗɗo no ñaawana hoore muɗum, o liɓito. Yeeto mo ɗum ɗo yo taw waɗ ɗum few. Si tawi kanko e goɗɗo ɓe nanngondiroyi e alhaali hum, yo ɓe yahu ka ñaawoowo goo. Ɓe fow ɓe wona ñaaweteeɓe, ñaawoowo wona feere. E yewtuno mo wonde yimɓe ɓattiiɓe mo ɓen, siɓɓe makko hiɓɓuɓe ɓen, ta o ñaawan ɓen ɗon kadi. Si ɓen nanngondiroyi e goɗɗo, ɓe arii ka makko, ɓe wullitike, yo feƴƴin ɓe ñaawoowo goo. Ɗum wano ben makko, maa soro makko, maa yumma makko, maa pati makko, maa ɓiɗɗo makko, maa taaniraawo makko, maa ɓeyngu makko. Woɓɓe no watti ɗon hay neene gootooɓe makko ɓen. Ta o jaɓu meelaade e dossier-ji ɓen ɗin, hay si o jonnitii ɓe goonga, hara ko kamɓe jeyi goonga kan, yimɓe ɓen tuuma mo inna, a, ɓay ko ben makko. O anndi goɗɗo ñaawanta ben muɗum, o jonna ben makko ella. Ɗum fii laɓɓingol hoore makko, ɗum ɗon yo woɗɗito fes. E yewtuno mo, si tawi goɗɗo ari wullitike hoore jiwo, jiwo mo anndiraaka yaltugol fes, huddaaɗo ka nder suudu, o tawa o wi'i, "Imminen garde addoyen mo." O yeeto mo yo ɗaɓɓu avocat, ma yo ɗaɓɓu goɗɗo goo ko daranoo mo yeeso ga. Si tawi woni hato njini yo woondu, wonaa lontiiɗo mo on avocat makko on woondanta mo ko yo immin goɗɗo ko heɗoyo ko o woondi kon. Ɗum ɗon fow, e yewtuno kadi si ko nawnuɗo mo tawata waawataa adda, tawi non o rondoye mo addon. Hay si ko on bambu mo addon, on bambay ma on guusay la. Si tawi on tigi no nawni, o waawataa arde, e yeetino mo wonde ko yo yeeto nawnuɗo on, yo ɗaɓɓu avocat ma, yo ɗaɓɓu goɗɗo goo ko lontoo mo, awa ara daroo ka ñaawetee ɗon, o ñawde e innde makko kanko mo waawataa arde on. Ko non Hay mo alaa ɗon, no waawi lontinde goɗɗo avocat makko, on no waawi daraade. Darogal makko ngal, ñande woni, noddaama ko jonde fii ñaawoore nden, o ara o daro, o lontoo mo. En arno haa ɗo. Jooni, en heɓi ñaawoowo on, en heɓi ka ñaawetee ɗon. Jooni no wullitiiɓe ari. O wi ɗo ko tariqu al-hukmi wa sifatuhu, laawol ñaawoore nden e sifa no ñaawirtee non. Procédure ñaawugol ngol, processus on, laawol ko ni étape ji no ñaawirtee non. Ko ɗum hannde ɓe o woni en e sifanaade ɗo. A sikkanay en jooni, en yahi ka tribunal Dixinn ma Mafanko, en jooɗike, juge jo on ari jooɗike ka place muɗum. Awa, dossier addaama ɗon, yimɓe ɗiɗo no pooɗondiri fii tumbere leydi. Goɗɗo no wulliti wonde goɗɗo no jatti ɗum, maa no faala ɗum jattude tumbere leydi. Dossier on addaama hannde ko kamɓe ɗo wona e fuɗɗoreede. Enen yen arde jooɗo heɗo. No gasa ko siɓɓe meɗen wona e goɗɗo e wonɓe e ñaawdude ɓen ko siɗɗo meɗen. Aɗa ndaaren ko honɗum, ko honno o juge jo ñaawirta. Anndi e nokkeeli buy yimɓe ɓe yahay ɓe jooɗo. No waɗa ka yimɓe jooɗo, ɓe heɗo no juge jo on woni e ñaawirde, no o lanndorta wullitiiɗo on non, no o lanndorta wullitaaɗo e hoore mum o. Si tawi wullitiiɗo no mari seedeeɓe, o addi ɓen seedeeɓe ɗon, ko honno juge jo on fewtinirta konngol ɓen ɗon seedeeɓe, ko honno lanndorta ɓe, ko honno ɓe jaaborta. Ɗin debaaji, woɓɓe yaha e jooɗo heɗo. No moƴƴi haa on tigi o ɓeydoto. Si tawi ko wano ka leyɗe, wano ɗo ka leyɗe Arabu kam e anndi ton, no ari e jalasaatuji goo, jalasatul qada, jooɗalle fii science ji goo fii ñaawooje ɗen, wano lekkol ɓe janngayɓe kulliyatu sharia en, kulliyatul qada, ñaawa, janngayɓe fii ñaawugol, wonoygol ñaawoowo, ko e ɗum ɓe ekkitoo, ɓe aray ɓe jooɗo, ɓe heɗo. Ɓe maanditoo, ɓay neɗɗo ko ñembay ɗum, ko yaa ƴettu ganndal ko e juuɗe yimɓe ƴettete. Wonaa malaa'ika addanta en enen ganndal ngal, naa on tigi waalo tun hoyɗa, ko e juuɗe yimɓe ɓen ƴettata. Imma mushafahatan aw mushahadatan, o imma yi'a no woni e waɗirde non maanditoɗaa, ma heɗoɗaa, nana. Idan, o wi ɗo, "Idha hadara ilayhi, ay ila al-qadi, khasmani." Si tawi ari tawi mo, kanko ñaawoowo on, ka ñaawirde, yeddondirɓe ɗiɗo, wonɓe e ñawdude, khasmani, khasm. Ɓe anndi Annabi Daawuda, ɓe ƴawi, ɓe cikkitike, ɓe ni, "La takhaf, khasmani, bagha ba'duna ala ba'din." Wota huɗu ko yeddondirɓe ɗiɗo, ko pooɗondirɓe, ari ka maa ɗo fii yaa ñaawo hakkunde maɓɓe. Si ɓe ari, o tolnii ɓe, "Bisimilla, toole, jooɗe." Ɓe jooɗike. E wii ka ɓe jooɗtoo ɗon, yo taw hara no fota ter. Ɓattagol mo, yo taw kadi ɓe fof ɓe fota ɓattagol mo. Naa oya won ka woɗɗitoy, oya won ka ɓattii. Honɗum heedi ɗon? Qaala, o wi'a, "Ayyukum al-mudda'i?" Ko hombo e mooɗon woni wullitiiɗo on? Tawan ɗo, ko si tawi hara wullitiiɗo on attaaki taw addi plainte mum on. E nokkeeli goo, wullitiiɗo on ko on tawo watta démarche ji ɗin. Wullitaaɗo e hoore mum on no gasa ko police addata mo. Si ko ɗon haray, hatonjinaa himo lanndo ko hombo woni wullitiiɗo, ko hombo woni wullitaaɗo e hoore mum. Kono si ɓe fof ɓe ardi, ɓe naatidi laawol aranol taho. No waawi taw hoyndaaki taw hay dossier ji maɓɓe, hay gooto o anndaa dossier ji maɓɓe. Law nun hari ɗum no heewi waɗde. Jooni ko heewi kon haray dossier ji ɗin yahii tawo, piiji buy tawo, waɗaama tahrir si ɓe jooɗoyo fii ñaawugol. Ɓe ari o lanndoo ɓe ene ko hombo e mooɗon woni wullitiiɗo on, maanaa wullitiiɗo ko wi'oowo himo waɗimmi huunde kaari maa himo joganiimmi huunde kaari. Ɗo wullitiiɗo ina kisan ko min. Aha, ko ono waɗi? O, ono faala jattugol lan tumbere leydi. O, ono wujjimmi. O, ono ñawlimo jaɓaali yoɓude. O, ono bantiimi. Masala. Wowla ko o addiri oya ɗon kon. Ko o waɗa kon. No waawi kadi, fa in sakata, si o fanki kanko ñaawoowo, o tolni ɓe tun, o jooɗike o fanki bude, hatta yubda'a, haa o fuɗɗore kanko haala. O addi ɓe, o werni ɓe, jooni bisimilla. O fanka ɗon, goɗen. Miɗo jogii konngol. So o waɗiri noon jaasa, ɗum kadi no dagi. Dagi ko o naada ɓe tun, o joɗɗina ɓe, o jooɗo o heɗoo ɓe. Ara o laari taw kanko. O wi, "Faman sabaka bidda'wa qaddamahu." Jooni noon so o jooɗi o fanki, o heɗii ɓe fii yo ɓe fuɗɗor mo kanko, yo iwru e maɓɓe kamɓe, attiiɗo wullitaade on, o ardina on ɗon. Tawa goɗɗo in, "A, min do haray, min miɗo, nan faala e jonnan konngol." Wona, "Non, non, na an, honɗum an kadi a jogii konngol?" La. Attiiɗo présentaade on, attiiɗo réclamude no faala wowlude on, yo heɗo on non. So heɗike on ɗon, on ɗon wowli, ko ni, e ni, e ni, e ni men waddiri. Mo waɗimmi ɗum ɗo, ma mo joganiimi ɗum ɗo, ko ni, e ni, e ni, o wullitike, wowli wullitande makko nden haa o gayni. Ko yo taw, kanko ñaawo on taw hawjimmo, taw taƴu haala makko kan. O jentito mo, o jentitora mo muñal, ko haala kan metti o, ko woni woɓɓe waray uttu ette, woɓɓe me'ay. Kono an yakuna haliman, yo muñño mo ɗon, o patiente mo ɗon, haa o gayna raytude ko o faala kon fuu. So o gayni ɗum, fa in aqarra lahu, jooni noon, so o gayni, o fewti noon haala kan ɗimmoojo on makko on, o inna, "A nani ko oɗo wowli ko? Ko honɗum an kadi wiiɗa?" No waawi o wi'a, "Ii, tigi tigi on ko goonga de, o tooña Allah." Haray ko noon woni. Aqarra lahu. O qirranike wullitiiɗo on ko o wullitiiɗo on wowli kon. Si ɗum waɗi, kanko juge on ko honɗum o duwa waɗde? O wi'i, "Hakama lahu alayhi." O ñaawana wullitiiɗo on e hoore wullitaaɗo e hoore mum. O jonnita mo goonga kan. O inna gasi jooni, ko wiɗaa ɗo ko? Ɓay o wi'a, o jaɓi, o qirritike. Haray ɗum ɗo jooni ko an jeyi. Ma woni ko an jogi goonga, o waɗi ɗum, ɓay o qirritike. Wonaa yo wi ɗon, no, fii kala o qirritike, kono min ɗum ɗo mi hoolaaki. Jooni haray ko ɓe ɓeyden dartude, ɓe ɓeyden yurnaade, hey ga ɗum na wonde makko ko wowlaa o gasta ɗo. La. Maadaama oya wullitike e hoore makko, oya qirritike na e hoore ñoƴƴegol, na e hoore lettegol. No woodi qirralle ɗe jaɓataake en, o gasa o addoya yeeso. Qirralle goo kontataake ka sharia. Si on tigi bransaama courant taw, ma piyaama haa lettaama haa, wi ko an waɗi. Sinaa ɗum min warete ɗo. E, accite la, ko min waɗi ɗum ɗo. Yani al iqrar tahta at ta'dhib, tahta dagt. Ɗum ɗon kontataake. Kono ɗo, yani, ɓe man agarra ala nafsihi tayi'an ghayra mukrahin, lazimahu. On tumati o ñaawa. Wa in ankara, si tawi noon o yedditi, ko ɗum ɗon ɓura, ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude. Hayda mo yiɗa ka ñaawete to wo, kañum ko tooñaaɗo. So a yehi ka kaso, naatuɓe to ɓe fof ko tooñaaɓe. Gooto innata to min mi bonnu min, ko ɓay mi bonni ɓe naadi min ka kaso ɗo. No maariti ñande go mi yahno julnugol maison centrale. Mi tawi ɗo yimɓe mi sikkaano. Tawi wayno ɓe sikka ɓe, ɓe yahino Nicaragua wa, na nokku go. Tawi mi tawi toon ustaas ɓe, ɓe mbayi, docteur o jaaraama na alaa toon. Wallahi ɓe tooñi men, addi men ɗo tun. Joɗɗini men ɗo. Fof no tooña. Allah itta on tooñe ɗe. Allahu akbar. Idan, si o yedditi, o wi, "He, sa'adatul qadi, fadilatul qadi, excellence, haray ñaawo juge, o ko wolɗo kon fof ka fuɗɗi haa ka hatti ko fenaande." O tooña. Ma, ngo sengoɗaade ɗum ɗa, hii ko goonga. Kon ɗum ɗon ko ɓeydi ɗon ko ɗum ɗon wonaa goonga. On tumaati qaalal, ñaawo on wi'ana lil mudda'i wonande wullitiiɗo on. O inna in kana laka bayyinatun fa ahdirha in shi'ta. Si tawi hiɗa mari seede ko ko wowluɗaa ɗo, wonde o no joganima, ma o no wamma ɗum, hiɗa mari seede, addoy seede on si hiɗa faala. O anndinamo wonde jooni wullitande makko nden tun, kanko on ko o wowli kon. Ɓay mo o wowli e hoore mum on jaɓaali, konnguɗi maɓɓe ɗin foti. Sa wi, "Min ni a waɗi lan," a inni, "Mi waɗaali." No fota ter. Mi wanno 1 kilo, a itti 1 kilo o. Lutti nul. Ɓay tarjih la budda an yakuna min al kharij. O yeeto mo jooni, addoy seede ma on si hiɗa faala. Fa in ahdaraha, so addoyi noon seede on, kanko wullitiiɗo on, o addoyi seede. E yewto e yeeso, o wowloya yeeso seede, shartiiji no woodi. Bee ɗin timma e seedotooɗo si seede makko on jaɓee, gollitiree. Naa seede wonɗo wo wonɗo ƴettete. No woodi woɓɓe si ɓe addaama, "A, ko oɗo man, oɗo woni seedejo ma on?" Ɗaɓɓo e goɗɗo go nani, "Oɗo ko yette sojo, oɗo wuri men bonnata tan amen fi heɗagol o." So addoy seedejo tawi on no jogii ɗo biiniri henke. No yaha no niggina ganno. Ma ɗum no waɗi woñi kepir no naɓiri ndu ɓaawo ga. Ha? No yuppi tumba. No yaha yingiya nganno. Na sifa ɗum ɗo. Be seede on o wona moko ba nunɗuɗo, hoolaaɗo, mo anndiraaka fenugol, anndiraaka waɗugol bakkatuuji yani, anndiraaka duumagol e tosooki ɗin. So addi tawi seede on no timmi ko ɗaɓɓaa kon fuu, o wi, "Sami, aha, yo ñaawowo on heɗo seede on ko wowlta kon." A, oɗo no wi'i o, o no waɗi mo huunde kaari, maana joganii mo huunde kaari. Mi landike mo ko hombo woni seede makko, o wi'i, "An hiɗa jeyaa e seedeɓe makko ɓen." Ihi, ko honɗum wi'ɗa? Ko honɗum seediɗa? Honɗum woni hakkunde maɓɓe? Honɗum annduɗa ko woni hakkunde maɓɓe? O jentitoo mo. A, on acca hakke, Excellence. Min ɗo haa yeeso Allah, ko mi seede wonde o no ñawlinoo o haa saaba kaari, ñalaande kaari. O nodduno men, min e kaarijo ma noddanno, o inni yo mi wonan mo seede. O no anndi, miɗo tawano ɗum ko nokku kaari ɗum waɗi. Haa ɗo miɗo anndi. O lando mo seede ɗimmo on kadi, yewta e ton no woodi piiji goo, ko be wona seedeɓe nayo. Si ko zina, o tuumiri mo, o wulliti e hoore makko, o waɗi ɓeyngu makko zina, ma ɓiɗɗo makko, ma bandiraawo makko, ma ko luutiyanko yaagal, ɗum ɗo ko be o adda seedeɓe nayo. Si tawi hambaliyankoɓe ɓen, si tawi woni ko neɗɗo andiranoɗo margol goɗɗum, o wi, o yi wonde kanko o ala goɗɗum few, goɗɗo nangimo nyamande, o inni, "Non, non, min mi mara goɗɗum, ko ɗum hari mi yoɓa mo." Ustaz, ene men anndo yo jogi galle, yo jogi oto, yo jogi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Mi yo men on joni o mara hay ko yoɓiron ɗiɗo. Yani, man kana zahiruhu al-mala'a fadda'a al-faqra aw al-iflas, ɓe wi ɗon ko yimɓe tato o addata seedeɓe, fi tabintinnugo wonde o mara. Parce que ko andano kon, ko feeñino e makko kon, ko wonde ko marɗo. Luttuɓe innino seedeɓe ɗiɗo gayne. Kala ko yowondiri e hiddeji, ƴiiƴam, warngo, barme, nguyka, yargol beere, ɗin ɗum fuu tabintinnugol ɗum ɗon ko worɓe ɗiɗo nunɗuɓe. O addoya ɗum yeeso. Ko yowondiri e jawdi, ɗon ɗon gorko gooto e sonnaaɓe ɗiɗo no gayna. Piiji ɗi tawata ɗum ɗon ko sonnaaɓe ɓen tun fayda yi'ata ɗum ɗon. Ko piiji, ko wirni, ko woni e ley wudere. Ayibaaji wonay ɗi e awraaji sonnaaɓe, worɓe yi'ata ɗum ma anndugol on ti ko sowiiɗo, ma o jibini, ma ko kan oɗo muynini oɗo, ɗin piiji ɗon, fayda ko hakkunde sonna, ɗum ɗon sonnaaɓe ɓen tun seedeɓe maɓɓe si ɓe woni ɗiɗo ma tato no gasa. Imam Ahmad wi hay si ko sonnaajo gooto nunɗuɗo, si o wi'i wonde min de mi muynini oɗo e oɗo, ma oɗo muynini oɗo, ɗum no jaɓe. Idan, on ɗon seedejo o ara, o ndaare kanko tigi o tawe seedankagal makko ngal no jaɓe, heɗe non no o woni e seedorde non. On tumani si o seeditike o gayni, tawi hii ɗo no nani no jaɓi, on tumati hakama biha, o ñaawira sabu o seede ko seedi kon. O joni ta wullitiɗo on gonga. Wullitiɗo on o addi seede, seedeɓe yonuɓe, timmuɓe, ɓen ɗon ndarama tawama hii moodi. Ɓe ɗo, ko ɓe andira kon ko wulgol gonga, ko nunɗal, ko kulol Allah, ko ɓe woli kon sikkitaka, ɓe seeditike. Ko yo jonnutu wullitiɗo on gonga kam. O wi ɗo, "Wala yahkumu bi ilmihi." Kanko ñaawowo on, o mahatako e kanko ko o andi kon. O ñaawira ɗum, o jonnita goɗɗo goonga, hara seedeɓe ala. Ɗo kadi ko masala yeddondiraaɗo, kono ko addi ɗo ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Joni inne min ko mi juge jo, ko mi ñaawowo. Mi ara mi tawa yette sojo no wujja motoru goɗɗo. O wujja ndu, o dogida e muɗum. Allah waɗa o nangoye. Jom motoru ndun aroya ka an wullito ha arda e makko enna o ɗo no wujji mi motoru. Miɗo tawanogoy reedi. Honno mi ñaawirta? Ah, ɗum ɗo wawi. E jogi seede, mi mara seede de. Kono noon, ko o ɗo wujjinu. Min noon, noon, haa to jinaɗa adda seede. Min miɗo tawano. Miɗo andi. Ɗum ɗon Allah tawna. O ɗo taƴe, jungo ngon ko taƴetengo. Sellata. Ko honɗum hayta sella? Go o yimɓe ɓen ngalɗa yimɓe. Ayi ñaawo, hay o landaki seedeɓe. Oya adduma ɗon tun ɓe inni o meƴƴoyemo ka kaso. Janngo mum ɓe inni o ñaawi, o yaltini ñaawore nden wonde ko nguyka kan tabiti e hoore oya, ko e jungo makko ngon taƴe. Min nanaali seedeɓe no adda, min nanaali hay fus, wo kanko e mo andi. Andi o tuumete. E kadi ɗum ɗon waɗay woɓɓe goo, ñaawoyooɓe goo, si ɓe yoyi goɗɗo ɓe faala ittaade mone, Ɓe ñaawa ɗum e hoore maɓɓe, ɓe inna kamɓe hiɓe anndi. Min alaa ko mi lanndo seedeɓe, puisque miɗo anndi. Waɗay uddita e dambugal bone. Jooni naa ɗum o watta. Ko yo wi'oya ene. Kanko ko anndi kon, ko tawanoo kon, ko o yi'i kon, yo wallin ɗum ɗo. Ko ene, enen ɗa mari seedeɓe. Eyo. Hii, hina mari seedeɓe. Addi seedeɓe ɓen. O maho e hoore seedeɓe ɓen ko wowli kon. O sembinira non, kanko ko tawano kon, ko anndi kon. Kono ta o maho pet beru ko anndi kon kanko, o wi'a ko ɗum non o mahata e hoore muɗum, o ñaawa. O anndi ko ɓe waɗe ka archive. Ñaawoore nden, procédure on ko ɓe winde kaari arno ɗo wulliti e hoore kaarijo wonde on no wujji mo motooru, ñalaande kaari, nokku kaari. Men lanndii mo, menen ñaawooɓe ɓen yo addu seedeeɓe. O addi seede kaarijo e kaarijo. Men joɗni ɓen ɗon, men lanndii ɓe si tawii hii, hiɓe anndi ɓe inni hii, kamɓe ɓe yi'uno fewndo ko o wujjata. Ɓe wi'i meɗen seedii ɗum, ɗum winde. Mahagol e ɗum ɗon, men ñaawi wonde nguyka kan tabiti e hoore kaarijo. Ko shari'a on wi'i kon yo gujjo waɗe, men yamiri yo ɗum waɗe. Si ɗum ɗo heddo ka archive. Si janngo goɗɗo, yani wi'aama ko yo o wullitoyke yeeso, ɓay ka ñaaweteeɗon no ɓurondiri to escalier ji. Si wonɓe dow ɓe inni jooni, donc, wari ko yo ñaaworne ko nde fuɗɗite, istinaf. Woodi ko ɓe ndaara. Si ɓe ndaara tum, bon, mi ñaawi sabu na min miɗo tawano, mi yi'i, mi lanndaaki goɗɗum go, kono ɓay mi yi'iri gite an ɗen. Mi ñaawi wonde nguyka kan tabiti hoore makko, yo shari'a o rewne hoore makko. Hay kanko tigi ko ñaawoyteeɗo. Ko honno yiiruɗaa? Ko haray ko ɗum gasata, ko ɗum waɗi mahataake e hoore anndugol ñaawoowo on kanko tun ko anndi ka on, na ɗum ɗon ko yo ɗaɓɓu seedeeɓe. Woyi wa in qaala al mudda'i, si tawi wullitiiɗo on wi'i, "Ma li bayyinatun a'lamahu al hakimu, ma li bayyinatun." So o wi'i, ɗo non taw, so a wowlirno, "Ma li bayyinatun," mi alaa seede. Yo o wi'u, "Ma li bayyinatun a'lamuha." Mi annda min, mi mara seedeejo mo mi anndi. Anndi no woodi haranti no mari seede, kono kanko annda on ɗon no anndi. Waɗi jooni, goɗɗum no waɗa e nokkuure, sikka goɗɗo reena, tawa goɗɗo no reeni. O tawi ɗo mi mara seede few. Inno ha, min on mi annda, ko mi anndi kon, haa ka mi anndi ɗon, mi alaa seede. No waawi non hara woɓɓe goo no anndi. Hara ɓe yeetanooki lan. Taw o waɗa nafyu kulli, yo waɗ nafyul ilm. Sabu na so o waɗoyi nafyul kulli, mi alaa seede few. Woni oya woondinaama, o accitaama. Tun goɗɗo ina, "Ah, mi nanii de an e kaari on nangude no fii huunde kaari." E wonde wo ɓe a wi a mara seede, ɓe woondini oya, ɓe accitii mo. Min miɗo anndi. Ɗum ko watta hari lan yurnude ka fenêtre, lan reeni. Yo, so dogi ɗon, Fadlu Kadi, miɗo mari seede. A wi no mara seede. No, bo, mi mari seede jaka, woɓɓe ini hari ɓe reenuno. Hiɓe ka galle maɓɓe dow, hiɓe ka daalwal maɓɓe, hiɓe reenuno no feƴƴiri non fof ma, ɓe wanno caméra ma, hiɓe filmuno. Non, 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 tanaqud. Hanki a alaa few, hannde hiɗa mari gassa. So en non mi alaa seede mo mi anndi, ɗon haray waɗal tanaqud. So da'wa, so waɗi tanaqud tun, so piyondiri tun, o ƴettataake. Idan yo wi, "Ha, mi annda dey seede mo mi mari, mi annda." So wi ɗum, "A'lamahu al-hakimu," ñaawo on anndina mo, Anna lahu al-yamina ala khasmihi, wonde himo jogi haqqe wondingol mo o woni e nyawdude on. Mo jogi wondore e hoore mo woni nyawdude on, on wonday, wondanay mo. Ala sifati jawabihi, nden wondore ko honno oya wondiranta mo? Ko sifa wasi o landike mo no o jaborta no. Andi wondugol ka nyawore no serti e wigol tum, "Billahi wallahi mi joganaki ma e fuyi." Nano oya wondirta. Ko ɓe poɗnodiri kon, jon so landike mo ene, a bantano kilan. Kono o jaboto, ko mi bantanoki ma. Idan ko honno o wondirta? Ko wiya, "Wallahi mi bantaki ma." Wona goto, "Wallahi mi waɗali mo fus. Wallahi mi joganaki mo hay fus." La, nano. "Wallahi mi joganaki, mi nyawlaki mo mbuɗi ɗi o wi ɗo miɗo nyawli mo ɗi." Ko ɗum woni wondugol e sifa no o jaborta mo non si o landi mo. Ɓa joni no wawi hara kanko o anda mo, si mo sikka joni si tawi nyaawo on landike mo kanko wullitiɗon yo addu seede, o inni mi mara seede mo mi andi. Gata kanko mo sikka ɗon hara lanni joni ko yawi ton imo yaha. Joni juge joni yo wi mo awa joni, ɓay a mara seede, hiɗa jogi haqqe wi'ugol yo o, mo wullitiɗa e hoore muɗum yo wondu. Yo wondane, wonde ko o yedditi ɗo ko, ii, ko non. Ko wowluɗa, ko wiɗa himo wamma kon, ma himo jogani ma kon, wonde o joganaki ma, o waɗama. E jogi on droit e hoore makko. So andinimo ɗum, fa in sa'ala ihlafahu ahlafahu. Si tawi kanko wullitiɗo on, o landike nyawowo on yo wondin oya, mo woni nyawdude on, o wondinamo. O ɗaɓɓiramo yo wondu, "Ah, joni o wullitiɗo e hoore ma ɗo, o mara seedeɓe. Joni ko ya wondanmo. Ko ya wondu wonde ko ko yeddutoɗa ɗo wonde himo wi'i, hiɗa wi'i mo, ma hiɗa waɗi mo, wonda wonde ɗum ɗon na gonga." O inna awa. Nyawowo. O inni la nyawlimo million 10 franc Guinée. Wallahi, mi nyawlaki mo million 10 franc Guinée. Ɗo woni wondu nden ala sigatil jawab. So wondi, wa khalla sabilahu, o accita mo, o inna o yaha. O inna mo yo, o wondi, joni wullitiɗo on ala seede. Wullitaɗo hoore mum on wondi, wondani wullitiɗo on. Yo accutu mo. O wi, "Wala yu'taddu bi yaminihi qabla mas'alati al-mudda'i." Kontatake non, wattantake yila, fes. Wondore nde wullitaɗo e hoore mum wondi, ado wullitiɗo on ɗaɓɓirde mo yo wondu. Ko nyawowo on taho, o wi ay wullitiɗo on, hiɗa mari haqqe yo o wondane. On ɗon, on kanko wona e wondane de, kanko wullitiɗo on. Ko haqqe makko, ko tuma o ɗaɓɓi haqqe makko, on si oya jonnitamo. O inna awa yo wondu. Amma o etu, mun foto, "Billahi wallahi min ko woni kon fof ko fenande." Aki ɗum ɗon ko feere taw. Ɗum ɗon fof ko mere. Ko tuma oya wi'i yo o awa nyawoɓe wondinemo. Taban no wawi joni hara kanko imo andi mo, ko janguɗo fiqhu, ko janguɗo droit, imo andi. O ina min mi mara seede, kono joni awa yo wondu kanko, wondinemo. Andi o ɗaɓɓi haqqe makko. Ko wonta ɗon kon, ko ɗum ɗon kontete, kono ko wiyano billahi wallahi aɗa ɗum ɗon, ɗum ɗon ko fus, ko mere. Wa in nakala, si tawi non o yiltitike o huli, kanko wullitaɗo e hoore mum, o wi'aɗo e wondu on, o inni, "He, o way non mi wakkilaki de. Ko wowli kon na gonga, kono non mi wakkilaki wondugol. Ko o inni lan ñawlima kon, mi jaɓa ɗum, o tooñan fes. Kono noon on wi'i yo mi wondu, ma o wi'i yo mi wondu, mi wakkilaaki wondugol ngol. Nakala, ay, imtana anil halif. Ɗum ɗo woni maande hu wonde o fenay woni. O faala kalmaade. Sina ɗum, si ko goonga makko on hayta o wonda. O salagol wondugol tun, ɗum ɗon tun no holli wonde o ya hetti goonga, wulliti ɗon. Ka be yiltite kadi ka wulliti ɗon inne awa an wondi, wonde ko wiɗa kon ko goonga e hoore o. Konngol ɗiɗi fotay ɗi ter hakkunde karamukoɓe. Woɓɓe goo inni, o hulugol tun wondugol, kanko wullitaade hoore mum on, ɗum ɗon yoni. O ƴetti ngol konngol ɗon, o wi, "Qada alayhi", yo ñaaw e hoore makko, wonde tabiti e hoore makko, ko oya wulliti kon e hoore makko. Bi mujarrad nukul. No filla Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, kanko ɗum o ƴettuno. Kanko simo ñaawude ɗum. Wulliti ɗon so landike mo seede, o heɓa, o wi o mara seede. O inni jooni non awa wullitaaɗo e hoore wulliti ɗon awa non hiɗa mari haqqe woondingol oɗo. O inni awa yo wondu, o ya inni mi wakkilaaki wondugol. O inni elan ni, c'est fini, match on gasi. A heɓi victoire, an wulliti ɗon. Parce que o salori wondugol kon, ko ɓay o fenay. Ɓe ƴetti e hakkunde o Hadaramiijo on e Kindiijo on. Hadaramiijo on ari ka Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, oɗo miɗo marno leydi, oɗo o foolilan hoore mayri, o jattindi." On tumati Kindiijo on, o wi, "Oye Nelaaɗo, ko leydi an indi e junngo Allah gollude ɗon kadi." Na gonga makko few. Laaɗo ma kadi Hadaramiijo on ene, ɗa mari seede, o wi, "O way." O in laka yaminuhu. Awa, da jogi haqqe wondingol mo. Yo wondane. O wi, "Ah, ɗaɗo hada rajul la yatawarra." Ko neɗɗo mo hakkitaka. O sawi ɗo wondore juulure o wonda ko fenowo. Tan maki ala ko sina ɗum. Ko ɗum ɗon mi wawan ma. Ko yo wondu. Amma hula Allah ma hula taala ɗum hakkunde makko e Allah tan. So wondi ara lanni. Idan, ɓe ƴetti, kamɓe on ɓe ƴettiri non, ɓe Usman e woɓɓe goo, wonde si wullitaaɗo e hoore mum o huli wondugol, haray tabiti e hoore makko. Fo yaqulu, o wi'ana mo kanko ñaawowo on, o wi'a wullitaaɗo e hoore mum, "In halafta, si a wondi, gasi, a daɗi. Wa illa, si a wondaali, qadaytu alayka, mi ñaawa e hoore ma." Haray ko o wulliti e hoore makko, haray tabiti, mi tabintine ɗum kisan. Fa in lam yahlif, si o wondaali, kanko wullitaaɗo e hoore mum on, qada alayhi, o ñaawa e hoore makko, o tabintinna ko o wullita kon e hoore makko. Ibnu Qayyim, ka Turuqul Hukumiyya, himo yewti ɗo yewtere labande, mi aali wowlu ɗo haala feewu ka hiɓɓindir ka hakkunde ɗin konngirɗi ɗon ɗiɗi sifa ka haala makko kan. O inni jooni ndaare to o wi alhaaliji ɗin, o wi ko goonga. Sa'aji goo, wullitaaɗo e hoore mum on, o salagol wondugol, ɗum ɗon tun no yoni, ko tabintinna e hoore makko. Alhaaliji goo, ɗum ɗon tun gaynata, ko be wullitiiɗo on wondine fii yo hettu goonga. O wi ɗum ɗo ko ndaarete ko alhaali on. No woodi woɓɓe fayda ko ɓe moko baaɓe, ɓe yiɗa wondugol. Si tawi ko sifa ɓen, ko neɗɗo andiraaɗo, tawi ko o tuumira kon, no hucci haqqille yimɓe ɓe moƴƴi. Hare fof no ngalmi. Ɓen wi en no ƴetti mbuuɗi wano ɗin. Ɓen, awa menen men ngalɗi. Si tawi ko sifa on, on alhaali ɗon, ko on ɗon woni wullitaade hoore mum. O wi, "Non, min, ɗum ɗon, sabu ɗum mi wonata few." Ɗum ɗon tun tabintinata e hoore makko. Ɗo be yiltite e hoore wullitiɗon inne awa, ɗa wakkili wondugol an. Ko si o wondi ɗo ɗon ɓeyda poids e hoore konngol makko ngol. Si tawi noon ko neɗɗo mo tawata sifa ɗum, ɗum no tanƴina ka tawata ɗum himo wowi wadde ma mo so waɗi sifa ɗum wona ko ngalɗini. On noon so o huli wondugol ngol tun ɗum tabintina e hoore makko. Ibnu Qayyim ko noon o yewtiri haala kan, haala kan no nani. Se yimɓe kaaji ɗi no ara no serta. Idan, haray ko noon o watta, o wi, "Wa in halafa al munkiru." Si tawi noon oɗo wullitaɗo hoore muɗum yeddutuɗo, inni min ko wowluɗa ɗo ko fop e hoore an, wona goonga. Tawi wullitiɗo on ala seede, ñaawowo on ɗaɓɓiri wullitaɗo hoore mum on yo o wondan wullitiɗo on, o wondanimo. O inni awa gasi, maccu on gasi, ɓe yahi. Wullitaɗo e hoore mum on tertama, accitama. Wullitiɗo on yahino ngati hondu, hettali gonga. Thumma ahdara al-mudda'i bayyinatan hakama biha. O yaha noon kanko wullitiɗo on, yo yimɓe ɓe yahoya makko. "Ah, kono ñaawore nde feƴƴiri." "Ah, wallahi o wondi, ɓe accitimo. Puisque hari mi ala seede." "Eh, amara seede, a anda menen meɗen tawano ɗon." "Ah, enede hari yon ɗon nun. Fewndo kon mi jonni mo ɗi mbuuɗi." "Ii, min wo, kaari wo, kaari wo, min fof hari meɗen ɗon." "A yejjiti." "Hari mi yejjitino." Eyo, alhamdulillahi. Halas, joni, jango sallah mi dawa, subaka ka ñaawete toon. O subaka, o ara o habbo ñaawo. "Salamu aleykum, excellence." "Hey, jaka miɗo mari seede." Allahu akbar. Ñande mi jonna noon mbuɗɗi jaka hari moko baɓe tatono ɗon. Aha. Joni, "Walam takunil yaminu muzilatan lil haqqi." O wi hakama biha, "Walam takunil yaminu muzilatan lil haqqi." Si o addoyi noon on seede, seede on tawi shartiji ɗin fof no timmi e ɓen seedeɓe, ɓe seeditike, hara ñaawo on ko obligé fuɗɗitago ñaawore makko nden, ko ñaawno law ko yo waɗu X e muɗum, o yiltito, o jonnita wullitiɗo on, goonga makko kan ko waɗi o addi seedeɓe. Ko o wullitaɗo e hoore mum yeddunoɗo on, ko o wonduno ko nden wondorde bonnitata goonga kan dey. Nden ko nde itti, nde taƴi yeddondiral ngal fewndo ɗon. Nde suspandi yeddondiral ngal, kono haɗata si tawi seedeɓe heɓitike fuɗɗitoye. Kono ko honde ɗum watta? Ko si tawi hara o wi'ano, "Min mi mara seede few." So ino ha, mi anda, min on, mi anda, mi anditaɗo lamari seede. Siko ɗon, si o heɓoyi ɓen ɗon, yo arki san, o wollito laawol ɗimmol, ñaawore ndeya nde annulé, on tumati ñaawore goo fuɗɗite, o hetta goonga kam bi mujib al bayyina. Haray ko haa ɗo taw o addi en fii ñaawugol ngol darɗen wona ɗo hannde e séance on townen mo. Haa inchallahu kadi, ala aror nen inchallah hannde ñaawore nde darki fewndo ɗo. Wa jazakumullahu khayran. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen ko. O jaɓana ko wonɗen e gollude kon. O yaafo en ko wonɗen e faljude kon. O okkora en moƴƴereeji aduna e laakhara fof. O danda en tooñugol e tooñegol. O okkora en ɓuttuka leydi men ɗo hara ko mahiɗo e hoore goonga. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.